أعوذ بالله من الشيطان الرجيم o wi bismillahi en puɗɗirim indi Allah arrahmani ko jom yurmendi hubtidindi arrahimi ko jom yurmendi herindi woni omon winde nde ɗo deftere hun fof noon en waɗ fuɗɗode kanko noon o fuɗɗiri ɗum ke indi Allah ɗum woni bismillahi Allah mo ganduɗa o noon omo jogii sifaji ɗiɗi Allah ene sifire hono wondem nde arrahman ko joom yurmede hubtidindi omo jogii yurmede nde ganduɗa nde taw nden ɗon paltour ala hen kañum woni yurmede walla mbiya moƴƴere nde waɗani tagore makka ɗo e nder aduna o neɗɗo jaɓɗo Allah yemo jaɓano Allah fof en naftoro e moƴƴereji Allah gonɗi ɗiɗo e aduna sen mbi noon moƴƴereji Allah gonɗi e aduna ɗum ɗon neɗɗo wawa ɗum limde woni ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha kala ko rokkata ko tagore nde jaam ko rokkata ko tagore nde gurdam ko rokkata ko tagore nde weltare ko rokkata ko tagore nde peewal ɗum ɗon ko ɗum yurmedeji ko ɗum yurmede e nder yurmedeji Allah Allah so addi nduɗo hendu Allah so addi ɗiɗo toɓoji Allah so addi ngeɗo nangue Allah so wirti ndiɗo leydi Allah so seeki ɗeɗo maaji ay gueɗel hen fof ko ɗum yurmede e nder yurmede Allah ndeɗo yurmede tagore nde fof rendi foti hen julɗo o e kefere o ko woni ko hen neɗɗo e ko wona ko hen neɗɗo fof en hutoro e yurmede Allah aduna nde wadde kanko Allah ko yurmede hubtidindi nde ganduɗa nde hay goto faltaki hen kanko Allah kadi ko joom yurmede herindi arrahim ko joom yurmede herindi so wiyama Allah ko joom yurmede herindi tan omo jogui yurmede nde ganduɗa nde taw ndeɗo yurmede ene woni tan ɓo tottata nden ɗon yurmede kañum woni yurmede makka wonde lahar aljanna tan be mana joni sen ƴeewi aljanna Allah o wona tagore nde fof naftorto ɗum wona tagore nde fof heɓat ɗum en waɗi heɓoɓe kañumen goni malaɓe kalɓe gona malaɓe ɓe noon woni malkisaɓe yo Allah dandu en ɓen noon kadi gona heɓoɓe e yurmede Allah nde wadde yurmede Allah en herti woni yimɓe tan heɓoɓe ɗum o wi wa sallallahu yo Allah ɓeydu yurmede ala sijidina e dow ko how meɗen muhammadin biyeteɗo muhammadu omo ñaagui yo Allah ɓeydu yurmede Allah woni kala moƴƴere nde rokkata tagore nde ɗum noon ko ɗum yurmede e wadde kala ɗo wiya Allah yo juul Allah kañum juulta Allah yurmoto assalatu minallahi rahmatun wadde yo Allah ɓeydu yurmede mum e dow kohowo men kohowo kañum woni tedduɗo meɗen biyeteɗo muhammadu woni nelaɗo Allah wa alihi e koreji makka woni yimɓe galle makka tan guila e suddiɓe makka ha e ɓesgu makka yurmede nden ɗon yo won e mabɓe wa sahbihi e wondiɓe makka woni yimɓe ɓe ganduɗa ɓe taw ko wondannoɓe e nelaɗo Allah ɓen ɗon goni ko wireɓe sahabaɓe sahaba woni kala neɗɗo julɗo meɗɗa hawrude e nelaɗo Allah taw ko meɗɗo yidirde e nelaɗo Allah walla hasko woni o yindirani e nelaɗo Allah kono noon o fotti e nelaɗo Allah kam taw ko gomɗo walla ko way noon ha tan kay ko juul ha o maayi kadi taw kadi ko juulɗo o yaltan e l'islam on ɗon ko sahabi kono noon neɗɗo so tawi joni o yi nelaɗo Allah kono ndo yinde nelaɗo o wonani juulɗo on ɗon o wona sahaba o wonta sahaba so yi nelaɗo Allah ko juulɗo o wonno saha ndo yiyannode nelaɗo Allah yi ha ɓoy seeɗa kadi o yalti l'islam o natti wonde juulɗo ɗum ɗo on ɗon kadi natti wonde sahaba e sahaba taw ko jiiɗ nelaɗo Allah taw ko juulɗo ha o yalti aduna taw kadi o yaltani e wonde nde juulɗo ko oɗo wiyete sahaba wadde yurmede nde kisal ngal yo won e dendagal sahabaɓe annabi wa sallama Allah hisnaɓe kamɓe tout o wi alhamdulillahi jettoje fof ko Allah wodani kala jettoro ko Allah wodani Allah noon rabbi kanko woni jeyɗo al alamin dendagal bindi ɗe dendagal bindi goɗɗe ɗe fof ko Allah woni jeyɗa nden noon bindi arani sa ƴetti joni al alamin ko ɗum jam'u al alam
goto won windere yimɓe ɓe mbaɗaɓe ko windere, jinneji ɗi mbaɗaɓe ko windere, mettelli ɗi mbaɗa ɗum ko windere, dammirɗi baali ɗi mbaɗa ko windere, nayi ɗi gon windere, kalleñol e nder leƴƴi tagoje ɗe malaikaji ɗi gon windere. Dendagal ɗeɗo bindi noon fof so ndenti tan ko Allah won jeyɗo ɗum. wadde en gandi ko geɗɗi tan gooti, imma taw ɗum ɗo ko ɗum windere Allah nde, windere Allah bi mana won tagore Allah. kala ko wona ko tagore Allah ɗum ɗon woni Allah. woodi tan ko geɗɗiɗo Allah tan tagɗo e ko tagi kanko Allah. wadde jettor fof wodani ko Allah. wassalatu noon yurmede won mbeɗa ñaagui yurmede Allah, wassalamu e kisal Allah ala sayyidina yowon e koho meɗen muhammadin biyeteɗo muhammadu. ya Allah wadde yurmede e kisal e dow koho meɗen muhammadu mo ganduɗa khatimin nabiina, ko timmode annabaɓe. Allah neli 124 000 ujunere neɗɗo ɓeɗo goni annabaɓe ɓe ganduɗa ɓe Allah en tellin wahyu e ɓen. waddi annabagal noon Allah uddiri ngal ɗon damal kenelaɗo meɗen muhammadu no wirini anal aqibu la nabiyu baadi min muhammadu, ko min woni wattande annabaɓe, hay annabi goto arta fuɗɗo annabagal. wadde ko kanko muhammadu noon kanko woni khatimin nabiin wa imamil mursalin, kanko woni gardiɗo kadi nulaɓe. nulaɓe fof so tawi ndenti ɓe Allah neli ɓe ko muhammadu nelaɗo Allah bi mana won kanko woni mawɗo mabɓe, kanko woni gardiɗo ɓe, kanko woni imam mabɓe. musidɗo aɗa ñaaga nde mbasta yejjirde wadde abonné e chaine amen YouTube, bel so vidéo ji amen goɗɗi kesi ngari mbawa yottadom.